waajo ɓesngu ma ko nafoyta ɗumen janngo. Ko woni laal fof ko ma juuɗe njiitu. Jam fa gilli, jam fa gilli koy welani. Sa ummima wuro ma naate ladde. Toppita juma, toppitoɗa jaŋde ma. Sabu jawdi aduna jarani ɗum. Duniya o, duniya. Nimsa gilli jarabi moƴƴani. Nimsa gilli jarabi moƴƴani. Nimsa gilli jarabi moƴƴani. Jafa gilli, jafa gilli koy welani. Nimsa ye, nimsa gilli jarabi koy moƴƴani. Jam fa ye, jam fa gilli yo welani. Mi yii aussi kadi ambition mo dañɗa e liggey o. Jusqu'à nde ngarda atelier am, kalda et tout. Aɗa yiɗi sa dañi client uji, aɗa adda ɗo et tout. Max Global Service aussi kay ko noon tan. Deuxièmement, ko kalɗa ɗo henna ko min ngarmi ko pour proposer ma ɗum. Waaji ɓe ko Haalpulaar en mbiyata ko yande hoore e tellaade. Au fait, je cherche des partenaires comme toi. Parce que ko faati leydi, no heewi litige. Ina heewi neɗɗo yeeya neɗɗo terrain, rutto yeeya ɗum ko. Mais tawata ko joomum annda holko woni e leydi. Sa yii leydi mo ngannduɗaa a jeeya, yawmal qiyama leydi ndi fof ko e dow ma fawata. Heureusement que tu es conscient de cela. Min ɗo mboɗo huwi ɗum. E raison pour laquelle njiɗmi kala ko mboɗo golla, daña transparent. Et aussi kadi mi yiɗa funtude hay gooto, kono mi jaɓata funteede. Et aussi, hannde sa dañi ko moƴƴi goo, sinno ko saga ma daña 10. J'ai des partenaires, mais aussi j'ai des courriers, courtiers, du moins, j'ai des courtières en même temps. Et aussi, njiɗmi aussi kadi en liggodo e même base comme no mbiruɗa ni. Et d'ailleurs même, j'ai amené des contrats. Ah bon? Pour que mbawa waɗde ɗum vérifier comme il faut. So yonima, pas de souci. C'est bon. Maman. Hein? Maman, tawi ɗaanaaki? Haydara bébé. Won ko woni e hakkillam o tan, hoɗi mi ɗaanaade. Mais an lelo ɗaanɗa, ok? Dors bien, bon rêve. Bisous. Ita. Aɗa waawi kam gardande o secret. An secret mo njiɗɗa fof mi moftanan ma ɗum. Haa njiɗa yalta walla à vie yaltata. Yaasin, waɗaani haydara. Quoi? Min ne, mi waɗaani haydara. Wona. Wona Zeynabou. Balde, noon mbinoɗa. Ko wasi tan. En tout cas, ravi de collaborer avec toi. En fait, mboɗo waawi wiide collaboration no wonno ɗo, mais là, Le plaisir est partagé, wallahi. Comme ça, wasa wonde formel tan, tout simplement, quoi. Le plaisir est partagé. Bon. Ça me rassure, ça. Ouais. Ça me rassure. Je te donne signe ou bien ? Non. Je suis désolée, c'est pas que j'ai pas confiance en toi. Ah. Mais aduna kala ko jiiɗa ko seedeyaagal. C'est vrai. Je préfère mi totta ɗum ɗo avocat am. O ƴeewa ɗum. Ok. Après, je te reviens. Pas de souci, voici les deux copies, ou bien je t'envoie ça par mail. Ouais, c'est à toi de décider. Kolla ɗum ɗo, ƴeew tan. Ƴeew tan. J'ai confiance à toi aussi, je peux te laisser les deux copies et après, voilà. Contrairement à moi. D'accord, je vais garder ça. Toi, t'as pas confiance en moi, mais moi, j'ai confiance. Non, c'est pas que j'ai pas confiance. Non, si, t'as pas confiance. Ko ala seede fof moƴƴaani, jamaanu o tolni ɗon. Quand il s'agit d'argent et de femme mum, il faut être très prudent. Ko ɗum jahasi aduna o, debbo e kaalis. C'est vrai. En tout cas, ça fait plaisir. Non, merci, merci. Ça te va ? C'est bon. C'est sûr. C'est bon. Ta hersom de. Non, du tout. Ɗo ko galle ma. Du tout, du tout, pas de souci. Et puis, bon, c'est la première fois, mais dis-toi que tu peux venir à n'importe quelle heure, si c'est chez toi. Merci beaucoup. Ouais. Merci, merci. Ka neɗɗo moƴƴo. Mais kadi nan hiira, jinmi hiira tan. Mi yiɗano wasde rewde ɗo tan, et puis après wona ɗum walla wona hunde mo ngannduɗaa peut-être tu as vu que Monsieur Sow, à 2 heures du matin, tu veux rentrer. Ɗum laaɓaani de. A lelta ko ɗo. Non, je suis véhiculé. Hay ɗum, jamanu saare nde laaɓaani de. Min dal, je te propose de passer la nuit. Woto hul hay fus. Woto hul hay fus, woto sikku hay fus. Moi, je suis très sage. Non, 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 mi hulaani. Woto hul, te min kay gorko janano mum. Merci. Donc, je vais te laisser l'appartement d'en bas. Moi, je vais rester en haut. Pour passer la nuit. Non, t'inquiète. Pourtant, c'est confortable. Je sais. Très confortable. En te voyant tan, amin nganndi c'est confortable. Tu dois passer la nuit. Et puis Walla ko a hulɗo madame? Non, du tout, du tout, du tout, du tout, du tout. Ça m'arrive pas de passer la nuit. Ay ɗo si a hooti, est-ce que o fotta noppi ma ɗi? Non, du tout, du tout, du tout. Madame ko nehi ɗo, et puis madame, elle est gentille aussi. Madame, elle est gentille. Ah, raison pour laquelle je peux, mboɗo waawi hiirde et Donc, tu peux passer la nuit, ça fait l'occasion. En fait, demain matin, mbiya mo ko a wonnoɗo bureau, je suis hyper fatigué et après, mboɗo anndi so mi leliima ɗo. Une raison de plus, si tu es fatigué, donc tu dois pas conduire, ce qui veut dire que lelo ɗo tan an kadi. Là, tu insistes. Et si je continue à t'écouter, je vais passer la nuit. Tu dois passer la nuit. Non, laisse-moi rentrer. À la prochaine, Inch'Allah. D'accord, Inch'Allah. En tout cas, ici, c'est chez toi. Donc, je t'ouvre grandement mes portes pour venir à n'importe quel. Et c'est un plaisir, hein. Le plaisir est partagé. C'est un plaisir. Encore une fois, bienvenue dans Max Global Service. Merci beaucoup. Et je compte beaucoup sur toi. T'inquiète pas, tu seras pas déçu. Et j'espère qu'on va avancer ensemble aussi. Espérons, oui. Allez. Allez. Hein? Dernière gorgée. Allez, vas-y. Merci beaucoup. Bonne nuit. Allez, ciao. Mi yaafima 12 heures. T'inquiète. Allez, merci. Merci beaucoup. Ok. Allez, bonne nuit. Fais attention à toi. Ok. Hannde a daɗii de waay, si watti. Wallahi a lelto ɗo, a lelto haa ɗaanoɗaa, si a fini lamndoɗaa ko waɗannoɗaa ɗo, si Allah jaɓi. Wiyama agence, mi yeeyaani bâtiment, mi anndaa bâtiment, mi anndaa terrain. Kaangaɗo tan, gaynaani taw. Hannde a daɗii de waay mum, prochaine fois, c'est sûr que tu vas tomber dans le piège. Nimsa ye, nimsa gili jarabi koy moƴƴaani. Jamfa ye, jamfa gili yo welani. Nimsa gili jarabi moƴƴaani. Mbeɗe ndaara. No ɗaanirtoo ni ngonaa toon haa oɗo heure? No ɗaanirtoo ni yani haa oɗo heure? Han ma ɗaanani? Haa oɗo heure, hono ɗaanirtoo? So mi noddi ma téléphone a ƴettataa. Haa oɗo heure. Mais il fait 2 heures du matin. Ayi. So mi haalni ma jaɓataa. Je te jure. So mi haalni ko heewi kam ko, tu vas pas me croire. Aɗa anndi jaanoomi ƴeewoyde site gooto hedde Mboro. Parce que appel o koko bettimi. Woni message mo noddumami o. J'espère que a yii message am. Mbima mboɗo mi yaha Mboro, a yii message am? Mi yii message. E ngummimi Mboro, en retournant Moussa Diallo noddi kam. Pour construction galle makko et tout ça, il voulait ko taɗo ko min yeynoma terrain o. Omo yinno aussi kadi holno mbaɗanmi hami walla mo maha ɗum e waddude mi ko kenkayri mo ngannduɗaa no siiri, o waawa waɗde toon déposé kalis makko pour ciment o e feeruji e kala ko faati e matériel construction. E ɗon noon kiirmi noon, parce que ngummimi toon ko minuit. Et j'avais donné la fille rendez-vous à 19 heures, 18 heures, 19 heures. Elle était là. O noddi kam, o heɓani mi. Finalement, je lui ai dit que mami rew galle makko. Tugande minuit ha 1 heure chez moi. Mo addi Haal jamma moƴƴani, lelɗen ha jannga. He. He. Umi. Kati ko. Ha jannga, haal jamma moƴƴani. A yewnani mi. Men kaltu hen. Men kaltide hen. Ka kirɗum. Men kaltide hen. Bébé, j'ai fait rien de mal. Ko golle ɗe tan nanngunoo kam. Et puis mi yiɗaa yiide ma no waya ni. An wiyatnoo kam yo mi jal. Min nene aussi jaleede ma cuhlumi. Arde mi hay so taw ko 5 heures du matin firtaani mboɗo ngonnoomi koye waɗde ko boni. An kalden? Lel poftoɗaa haa jannga. Men kaltide hen. Mi yaltini, mbeɗen fawan ma ɗum ɗon. Mi fawi ɗum ɗon e oɗo canapé o. Hay hirani ma nen ɗon fawi. Hirani ma e chemise de nuit o fof, so woni aɗa heeɗi, hirani ma nen ɗon. Hay so mi heedino, appétit am gasi. Ok, tawat ka kirti. An waɗi joni nimsiti. vraiment hannde a betti kam. Eeyi, a betti kam no feewi. Sabu sikkanooɗo aan hannde, so tawii yumma dañii caɗeele baaɗe nii, ko aan foti waabaade e caggal mum, aɗa duusa mo, aɗa yaada e makko, kono wonaa aan haɓotoo yumma. Te et puis aan, so yumma e bamma mbaddii, aan alaa ko mbaɗtaa choisir entre les deux camps. A alaa droit aan warande farade hay gooto. Sabu yumma e bamma fof ndenndi pote ma. Mataw noon aan, ko a anndaa yumma jibinɗo mo. Kono miin mbeɗa anndi yumma. Ta oto yejjit, ɗum ɗo ko tuuma. Ɗum ɗo ko tuuma tan ɓolo, alaa goɗɗum. Sabu a yiyaani, ko nan Allah tan. Te nan Allah ne foori, eɗen nganndi no wayi. Han? Te miin mbeɗa laaɓaaɗo joomam. Oɗo tuuma mo yumma tuuma, o waɗaani ɗum. Wonde mo cukalel noon, ko ɗum waɗ ma jogaade oɗo comportement. Sabu hannde miin, mbeɗen waɗa huunde fof e jamma noon e ñalawma, ngam laɓɓinde nguru neene ma. Holko tahi a araani mbaabiɗaa e caggal am mballondiren pour laɓɓinde nguru neene ma? Han? Hol balloowo mo? Ne udde suudu gila ndeen fayde hannde, a ƴaɓɓata koye ma, njahaa to makko ƴeewoyɗaa mo. Hol pourquoi ɗum ɗoon? Hol pourquoi ɗum ɗoon? Kala subaka mo pinɗaa, poɗɗaa ko yaɓɓude koyɗe ma, njahaa haa to neene ma, calminaa mo. Sabu o wiyaani ma, o waɗaani ma. So problème ne wooda, wooda ko hakkunde makko e bamma. Sabu ko bamma resi mo, aan a resaani mo. Sar Maymuna Chicken woni ko to Amérique, nokku biyeteeɗo Colorado. Aɗa yiɗi defde no haanirta ni, jokkondir e makko. Dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko YouTube, ko toon o hollirte denndaangal ndefuuji ɗi kala. Ka debbo walla ka gorko, aɗa yiɗi waawde ndefu tuubakooɓe, jokkondir e makko. Walla alaa, ko ndefu fuutankaagal ɓurɗa yiɗde waawde, ɗum fof omo laaɓa. Lacciri haako, ñiiri buna, ñiiri ceŋle, ñiiri liɗɗi, dahin, laru bettel, gosi, karaw, caakri, ɗum fof omo waɗa. So tawii ko e Amérique mbiɗa ngonɗa, aɗa yiɗi waɗde innde, yannge, anniversaire, noddu mo. Walla alaa ko commande njiɗɗa haa e galle mon, jokkondir e Sar Maymuna Chicken. Mbimi so tawii aɗa yiɗi jokkondirde e makko, noddirgel makko nan ɗoon, ko ɗoon tigi woni tonngorgel makko. Mbimi noon, dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko, so a yiɗa hay huunde humpu ma e denndaangal ndefuuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari ngam wallude banndiraaɓe. Aɗa yiɗi heɓde galleeji ciirɗi, galleeji gonduɗi e kayitaaji leerɗi, des terrains bien lotissés, bien bornés, ko e maɓɓe tigi ndewata. Aɗa woni caggal leydi, aɗa liggoo no haanirta ni, walla alaa ko ɗo ngonɗa, aɗa liggoo no haanirta ni, aɗa yiɗi soodde terrain, taw ko seeɗa seeɗa njiɗɗa yoɓirde haa nde gasi fof, jokkondir e maɓɓe. Walla alaa ko cash cash njiɗɗa soodde terrain, eɓe njeeya ɗin terrainji. Eɓe njogii des hectares et des hectares toon to Toubab Dialaw, eɓe njogii des terrains à Mbour, Dakar, Thiès. Eɓe ndilla e ko faati hôtellerie. E kamɓe Max Global Service, eɓe luwa galleeji baɗɗi luxe, taw ne waɗi chambre climatisée, des salons climatisés. Aɗa jogii sehilaaɓe ma walla alaa musidɓe ma ɓe njiɗɗa teddinde, nawɓe toon. Kamɓe Global Max Service, eɓe mbaɗi ɗum prévoir. Mbimi so tawii noon aɗa yiɗi jokkondirde e maɓɓe no haanirta ni, tonngorde maɓɓe nan ɗoon. Ɓiɗɗo yo haat place ɓiɗɗo. A nani? Ka kalfaaɗo, ka jibinaaɗo, haat place ɓiɗɗo. Yumma wonaa giƴiraaɗo, saka aan aɗa tikkondira e mum walla aɗa masondira e mum. Fota wonde. A nani kaalamaami ko? Kaw, mi nani. Eey. Kaw, hannde famille o ene wayno natti jarde e buɗɗi ɗi. Holon famille? Famille amen. Mais aan, Amadou, holko hundi ma e famille? Innde amen fof koko boni e oɗo sahaa. Hay innde ma wootere mbimi bonaani. A nani? Yo famille o fof huto neene ma. Yo famille o fof sikku mo ko bonɗo. Kono aan anndu ko yumma. A nani? Anndu aan ko yumma. Ko aan tan foti suurde yumma. Taw ko aan foti sudde mo wudere. Sa suddaani yumma wudere, hol cuddo mo wudere? Han? Oto haalam haala famille, a nani? Ok. C'est bon. Eey. Wona mboɗo waawi yaade? Ummo yaa. No waawi wonde. Cukalel toksi a suwaa jibineede, njahaa mbiyaa aɗa waɗa, aɗa wooda kala mo keɗɗa hakkunde yumma e bamma. Han? Ko feere ɗum wiyi. Nimsa gilli, jarabi moƴƴaani. Qu'est-ce qu'il y a? Il y a rien. Il y a rien. C'est sûr? Pourquoi a yaltinaani min wutto? A haalnaani kam ɗum. A haalnaani kam wutte mo ɓornotoɗaa. D'habitude, an namdannoo kam. Entre parenthèses, ko ngonnoɗaa hanki haa 2 heures du matin? Réponds-moi d'abord. Min yaltinanoo ma conci. An namdannoo kam, n'est-ce pas? Pourquoi namdaaki kam holko ɓornotoɗaa? Parce que won ko fuɗɗi waylaade mo, mi faamaani. Ko wayla? Réunion ngonnoɗaa haa 2 heures du matin. Mi haalnii ɗum hanki. Mi nani. Kono nannaaki. Nannaaki. Dil dawa dawi, hoto nanɗaa réunion haa 2 heures du matin? Il faut que njeewten minen o. Ko yaata yaata. Te ɗum ɗo ko puɗɗoɗaa ko ɗo nawaani men hay nokku. Waɗam respecté, mi waɗ ma respecté. Comme no wonirnoo mi avant. Totta kam respect, pawa kam place am. Mi ruttin ma ɗum haa timmi. Ɗum woni gondigal. Debbo yawnoto gorko mum, kono gorko tan waawi yawnaade joom suudu mum. Min hannde so mi yalti boowal, gorko no waɗam dragué. Ñiiƴam tan so mi yaltini ɗum, mi yawni joom gallam. So mi waɗi mi waɗaani, sa haalnam, yooɗata. Te mi yiɗaa kala ko neɗɗo yawru ma ummo e am. Mbeɗa renti no feewi, te mbeɗa anndi kadi, butel fof ina jogii sukkoonde mum. So mi are ma noon ko gilli addi. Mi waawaa dañde problème gilli, mi arte ma ham dañ yaakaar, mi fuɗɗo yiide oɗo comportement e ma. Won ko nganndanɗaa hoore ma, yaata, kaalen ɗum law. Ɗum njiɗmi haalande. Ok. Au fait, ɗum tagi a addanaani mi café. Ɗum tagi a namdaaki mi ko ɓornotoomi. Rien. Njiɗmi hollude. Non, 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 laisse-moi parler. Ɗum tagi aussi kadi pina, ngara e waañ ma, ñaantoɗaa haa peewɗaa, ndaroɗaa ɗo. A tini mi fini. A tini mboɗo dilla. Kono no lorotoomi haa nde paranmi fof mi yiyaani ma e suudu ndu. D'habitude, ça se passait pas comme ça. Oumy, je suis un bosseur aussi. Aɗa anndi Oustaz Alioune Sall? Mi anndaa Oustaz Alioune Sall. Mbeɗa anndi. Aɗa nana mo wiya konngol gooto fii kabadi. Fii kabadi. Aɗa nana ɗum? Cela veut dire que aduna ɗo ko tampere tan woni ɗo. Neɗɗo nan ko ma tampa daña. Neɗɗo ko ma tampa aussi kadi cuura hoore ma. En fait, Oumy, min so mi woni e ladde nde haa 2 heures du matin, ngonmi ko yiilaade ko cuuru ma. Ngonmi ko yiilaade holko safrata yiɗde ma. Ngonmi ko yiilaade holko suurata men e nder galle amen. Si c'était moi seul, mboɗo waawi finde hay so mi ñaamaani, hay so mi watta, hay so mi dañaani hay dara, ça me va. Parce que ko min. Frère am, sœur am nana caggal leydi. Mi alaa neene, mi alaa baaba. An waɗi. Once I'm trying. Nimsi gilli, wor habe giɗo mada yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor habe giɗo mada ngobba wonta nimsa. Ay min ber jigi jam sudam, kon banam de wo pan mo deja. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗir mum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde ceranda waynaki, ɗaccuɗamo kanko goto winde makko. Allah addi nimsa gata jontaɗo. Ɓe gurti kono gontuɗa ko gaño gilli, a feji bonande fo sahaɗa hollitan. A haalanama o to yiɗama, yikko jeyba ma, ñani ñamde buuɗi maɗa. Ñande fo mi ñena haala caloɗa ka muɓɓuɗo kite nafe kala ne gongo koni ɓernde. O takki debbo ma e garde, reno serde nimsi tawi nama nimsi killi. Nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, mino mi nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, mimi nimsete, mino mi nimsete. Nimsi gilli, wor habe giɗo mada yaga wonta nimsa. Nimsi gilli, wor habe giɗo mada ngobba wonta.